mboga ko rango ngande walla vayaso ko juuti o mata won ko miijotomi seeɗa tan ammari hanki wallahi mboɗo hoyri koyɗol belgol dacca ko koyɗa kadi ammari koyɗolam ngol ayno e welde ni o batana yimi jettoyomi haala mangol so ammari ayi ɗon wayi yotte ɗo de jiida e murtani kam min kay komi kawaɗo ni ɗo kay jiidani hay sénégal fi ɗum mari arñere ɓuuro keɓɗa tan aɗan dara kam ammari yiwo jiimi ko bacci ko jiiɗa kadi an bonma kadi ka finani ka sogoman aɗa wi yimɓe tan aɗa joofo boy tagara ki baka bakaran kon goor fo nandi bawɗo bamum joni kay sam boga en mbarat ɗo ha wette tan ƴeewen no kotirɗen joni deldorde marla e tan so weeti teroji en karaji yo mbarlen ɗo ha wette tan so pari ƴeewen no kotirɗen an ko mbinɗa hoyɗima haalanam kay to mumino mi ala tan haalde ni ha koten tan walla newnenen te o yaha joni jettoyɗen ana miɗi jolde tere min mi wayri jolde tere gila Cheikh Oumar yaara hoore fonde bandiraɓe on ñaaga onon yeɓoɓe chaine Belko Pular wade ndagal TikTok ala fof mo paltiɗen hen kala jebɗo oɗo vidéo naata to chaine men YouTube to mbaɗa toon abonné chaine men adano YouTube waɗi ɗum désactivé mais joni en gudditi chaine kesso mbaɗi abonné on jarama no fewi